Eyi, no nanaade. Kamɓe maketeeɓe e Boubacar. Assalamu aleykum. E maketeeɓe Boubacar Sow. Assalamu aleykum. Goodbye. Anndi ari ko kala radio woni fii. Mbeɗa e 10 heures haa e midi. Mi iwri toon kadi tawi mi ari e lanndugol an ɗo kadi ari, haa jooni ni e soodoyde ligne ko mi yeeyi ɗum kukuri ɗon ñallanta fof. Mi hettaaki. Ko ɗum ko ɗon faatude nden buuɗe nde, ko ɗon mi heɓi ɗum ɗon seeɗa. This service is provided in high definition by 3conferencecallHD.com. Please enter your access code. Access code. Participants in the conference. The recording has started. Naam, naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Na problème technique o kono wonde o koy. Naam, haray yo yimɓe no waawi waɗude kadi étoile 61, parce que hari woniri ɗum ɗo, mi wi jooni haray tana ɓe wonɓe ɗo kene hara luttuɓe yo waawi waɗde étoile 61 on, kono inchallah ndaaren ɓe ɗo kadi. Naam, ɓe ma ɓe ɗo Mouhammad, assalamu aleykum. Maketeeɓe Mouhammad, assalamu aleykum. Kanko Amadou Kane, Amadou, assalamu aleykum. Ɗum noon ko so waɗi 500, a waɗi jeeɗiɗi 61, nannga étoile. Eyi. Maketeeɓe Ahmadou, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Nana to? Jam tan, alhamdulillah. Awa. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mi on jaaraama, foto haray albarka, yo Allah waɗu barke ko yewta ɗo kon, waɗa men kadi nani jaɓi gollitiri. Jazakumullah khairan. Haray mi jettike moƴƴi ko ɗo kon, e ko lanndal mi faala ɗon ɗen, parce que haray woɓɓe no wondi e façon gañanaandi. Naam. Ɓe geray fii wakkilagol no ira ɗum ɗon, kono ɓe piirida e wonki maɓɓe kin, ɓe ronka fii muuɗum. Haray ko honɗum Lislaam o yewti ɗum ɗon, e ko honɗum on neɗɗo ɗon haani waɗude fii yo ɗum ɗon iwu few? Naam. Haray si, bismillahi rahmani rahim. Haray si Allah subhanahu wa ta'ala on jarribori goɗɗo, ko ko wiyetee ngañanaandi. Goɗɗo jarriboraama ɗum, haray o heɓii ñawu hulɓiniiɗo. Ko waɗi ko ñawu wonɗo ñawinde ɓernde nden, itta annoora on ka nder ɓernde, watta ton niwre. Haray non ko bee o dartoo seytaane fota, fii yo ndin ngañanaandi iw ka wonkii makko. No jeyaa e ko ñawndirtee ɗum ɗon, ootii ko yo heɓu pellital, o heɓa yananeede, o annda ko Alla woni senndude arsikaaji ɗin. O annda ko Alla woni yeɗude. Ɓay non o maraa ko o dartora Alla, O maraa, o waawataa kadi fewtinde Alla e goɗɗum, o inna Alla wota jonnu oo ɗoo, jonnu oo ɗoo. Maa wota jonnu oo ɗoo, jonnan min. Maa no senndirɗaa non, hinaa non haani senndireede. Ɗum ɗon fof ko e geddi jeyaa. Hay o miijii ɗum tun, haray no hulɓinanii mo. Wonaa non feere si tawii o feññinirii ka ɓernde makko. Haray ko yo anndu ko Alla subhanahu wa ta'ala on woni yeɗude. Himo senndiri arsikaaji ɗin, no o senndiri non jikkuuji ɗin, no o senndiri non taguuli ɗin, ko non kañum kadi o senndiri arsikaaji ɗin. Sa anndi non ko Alla woni yeɗude, goɗɗo fallataako ñaawoore makko nden, goɗɗo dartataako ñaawoore makko nden, ko yaa heɓu yananeede wonde ɓay ko Alla woni senndude, ko o yeɗu maa woo, yaa jaɓu ɗum ɗon, ko o yeɗi yimɓe luttuɓe ɓen woo, ko yaa weltor ko o yeɗi kon. Geɓal makko ngal kanko Alla subhanahu wa ta'ala e senndoore makko nden, ko yaa jaɓu ɗum ɗon, yankinanoɗaa Alla, ɗoftoɗaa mo, ittaa ko woni kon ka wonkii maaɗa e ngañanaandi. Si tawii a heɓii liimaanu selluɗo tun, ngañanaandi wonataa ka wonkii maaɗa few. Ngañanaandi ndin haray maraa pilaas. Ɓay ɗa anndi ko Alla bajjo seniiɗo on woni jonnude. Ɓeydaa kañum kadi anndude wonde oo mo añanɗaa, a añiranaali mo digii fii yo Alla ɗuytan mo. A waawataa mo ɗuytande. A añanii mo ko fii yaa heɓu junuubu tun. Ko moddingol hoore maa jokkuɗaa. Si tawii wonii ɗen a anndii wonde si a añanii kaariijo hatta Alla on jonna mo ko o jonnata mo kon, ko o yeɗaa kon bee o henndoo, ko o jaasi woo o henndoto ko Alla yeɗi mo kon. Ko ngorɗuɗaa woo an kadi, ko ƴoƴuɗaa woo, ko wakkiliɗaa woo, a waawataa heɓude ɓuri ko fodaɗaa kon. Sa anndii ɗum a yananaama, haray nafa alaa ko añirantaa goɗɗo haa heɓaa junuubu digii fin tun no heɓiraa yiite. Am yahsuduuna annaasa alaa maa aataahumullaahu min fadli. Alla no haawi ɓen ɗon yimɓe haawande ŋalɗinde kanko Alla subhanahu wa ta'ala ko o arsiki kon goɗɗo woo, kaa no woodi añanayɓe yimɓe kon ko Alla on okki ɓe. Ɓen wonɓe añande yimɓe ɓen ko Alla on okki ɓe, Alla lanɗo on haawike jikku maɓɓe bonɗo on, o haawike geddi maɓɓe ɗin. E hoore non kadi, kanko himo anndi ngañanaandi ndin waawataa sakkaade moƴƴere makko nden hay fus. Kanko non añanɗo on, o heɓay bone. O heɓay bone, o heɓay ko sunna moƴƴi makko ɗin, o heɓay ko bonna golle makko ɗen, o heɓay kadi suno ka wonkii makko, sabu no Alla ɓeydanay tun añanaaɗo on. Kanko Alla no jeyaa e moƴƴere makko nden, o waɗataa goɗɗo sago goɗɗo few. Ɗum ko moƴƴere Alla nden. O jaɓataa goɗɗo wonu sago goɗɗo. Sago añanɗo, ko yo añanaaɗo on wonu tun tampuɗo, yo wonu tun lorriiɗo, yo wonu tun mogiiɗo, yo wonu tun sonjiiɗo. Alla non wattaa sago añanɗo on, o wattaa sago makko e yimɓe luttuɓe ɓen. O wattaa sago wooti few. Ko o waɗata woo, ko ko wookondiri e faale makko on. Ko ɗum waɗi si goɗɗo inni, "A yaa man baata lii haasidan alaa ni'matii, atadrii alaa man asa'tal adab?" Hiɗa anndi ko hombo bonuɗaa needi e muuɗum? Asa'ta alallaahi fii khalqihi. A bonike e Alla e tagu makko ngun e senndoore makko nden. Li annaka lam tarda lii maa wahab. A yiɗanaa lan ko Alla okkimmi kon, fa akhzaaka rabbii bi an zaadanii. Allaahu on hoynir ma, o lettir ma ɓeydangol lan. Wa sadda alayka wujuuhat talabi. An on, haa hannde añanaaɗo wontaali yeeso. Haa hannde añanɗo wontaali yeeso. Ko satti o, ko satti ko añanaaɗo on Alla ɓeydanta. Ɗum ɗon kadi ko moƴƴere makko kanko Alla. Ko ɗum waɗi si ngañanaandi ndin no harmi, ko ñaw bonɗo, ko jeyaa ɗum e jikkuuji Alyahuudi. Alyahuudi ɓen ko ɓe añanɓe, ɓe añani Nulaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam e annabaaku ngun. Ko ngañanaandi waɗi si ɓe yeddi. Ko ngañanaandi waɗi si ɓiɗɗo Aadama attiiɗo on yeddude Alla, yeddi mo. Ko ngañanaandi woni sabu muuɗum. Ko ɗum waɗi si ngañanaandi ndin no hulɓinii ɓuri denndaningal ñabbeeli ɓernde nden, ko ngañanaandi ndin ɓuri hulɓinaade. Si tawii non ootii anndii lorra ngañanaandi ndin, o anndii nafa laɓɓingol ɓernde makko nden e yiɗangol yimɓe ɓen ko Alla lanɗo on, e ko o yiɗani kon hoore makko, ko Alla yeɗi ɓe kon yiɗana ɓe, ɓeydantaa ɓe, ɗuytantaa ɓe. Kono an ɓeydete maa ɗuyte. Ko Ko ɗum waɗi yo oti laɓɓin ɓernde muɗum nden. So anndi lorra ngañanaandi ndin, o heɓa no o reenora e muɗum, o heɓa no o tuubira e muɗum, o heɓa no o yiɗirana yimɓe ɓen, o annda wonde ko o yiɗani ɓe kon, ɗum ɗon ɗen ko moƴƴere nden ko e hoore makko artata, ko o añani ɓe kon bone on kadi ko e hoore makko artata. Naam. On hara on jaaraama, Ustaz, yo Allah okku baraaji ɗin waɗa joɓɓe mum Jannatul Firdaus al Aala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Naam, haray, mi waɗde lamnde ɗen a wowlata haa ɓe gayna, parce que a wowlati tuma naata e nder maɓɓe, ɓe weeto. Mi faamno ɓen de, kono min mi jaɓata waɗaade ni. Miɗo rangi. Allah o ɓeyda goɗɗo ɗo. Naati goɗɗo ko maaɗa. Ko Allah. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓe wonɓe ɗo, ɓe nana hito an, ɓe anndi tawi ɗo. Yaafeede nani, hannde ɗum mawɗo ukkodiri ɗo moƴƴi. Maaketeeɓe Mouhammad Diallo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Réseau ji ɗi e ligne o. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo kadi Ousmane. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe Ousmane. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Ustaz no jetti. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Ko mari landa si aka ko no ka. Fii ka? Ka riba, ka riba. Naam. Fala on landa. Aywa. Wono misal ɗo ni, wono misal ɗo ni, goɗɗo ara kila njara ka o lando non, si miɗo mari ɓale ko mi yeeya, mo mari ɓale na ko mi yeeyi. O lando si ɗa mari? Allo? Naam. Goɗɗo ara kiliyanjo lando si ɗa mari? Lando mo ko ɗum. On laɓɓinay non nani? Allo? Naam. Allo, naam. Mi ara o lando lan no ɓale ko jeli, min namo ko 50, o lando na ko jeli, min namo ko 51 000. Naam. Jooni noon hara mi alaa mbuuɗi, ko konsa won non utilisata. Jooni hara mi alaa ɗo, jooni min no accu mi nodda koto am, nodda koto am, lanndoo mo ko jelu, koto am kadi wiya ko 51 000. Minen mi ƴetta mo jooni, min e makko mi yaada ka koto am. Koto am, mi jaɓaani ɓaleeji ɗum juuɗe makko, o jogiti. Mara mi yewta ka koto am, mina koto o wiyana, mina ko 50 500, min e makko min fotti. Tawa min fotti, mi yeeyi mo 50 500, o jaɓi. Jooni koto am sooda 50 500. Après noon mi arta mina yo jonnan 500 francs ɗon. Ɗum wara no laaɓani mi. Hara ko ano sensoowo ka ko soodoowo? Yo, min ko, on wiya des fois miɗen sooda ɓale, des fois miɗen sooda. Jooni noon ko arno koy, mi alaa konsa. Jooni imo faalaa marchandise mo yeeyeteeɗo. Naam. Hono wonɓe lanndaade ɓe, ko dollar o wonɗo. Wonaa marchandise. Ko ɗum ɓale ɗum, ɓe ngalaa faamu. Ko dollar, ko dollar kila gaddi dollar en suudu. Aha, naam. Dollar. Ko sensugol. Yo, si sensugol. O ari an a sensu tawi a marak. Mi nandi no jelo. Tawi mi alaa konsa. Mi buuɗi mbiɗeji on. Naam. Ko 51 000 non fewndi ka terrain. Min mo no joni fii Allah jaran 50 500. Naam. O jaɓani mi ka 50 500. Aywa. Mi yetti mo, mi yaadi e makko ka koto an. Min e makko mi yaadi ka koto an. Mi noddi koto an, koto an wilan ko 51 000 o soodi. Min koto jooni noon, ino noon jooni noon ko 50 500 non e makko mi fotti. Jooni mo 50 500. Koto an jooni mo 50 500, ko woni client o wi. Mi artani 500 o. On 500 non no laaɓani mi. O laaɓanaama. Ko waɗɗaa ɗon kon, ko ɗum wiyetee najas. Ka haala Aarabu, ko ɗum sari'a on wiyata najas. No wa'i wa sammugol goɗɗo oya sapkanoyoo mo. Yani an a memminii mbaroodi ndin kadi woni ɗon, a sammini ndi wubbi, oya no sakkii ley to himo jogii finkaari o felli. Jooni e misal, an e koto maa on haldii fii no heɓiron tono e hoore oɗa, e hoore janfa, e hoore o annda, ɗum ɗon ko riba, dagataako few. Ɗon no dagoranayno ma ko senngo wooto. Oya ara lanndo ma si ɗa mari, inna ene a mara. Kono non hiɗa anndi jogiiɗo. Sa ɗowtay mo non, a heɓay tono o yoɓete. Tamma on a okkata. O inna a jooni ko jelu wona yeeyeede. Inna jogiiɗo on no yeeyude 50, kono an a wattanay lan sanfa, a wattanay lan, si mo yeeyude a wattanay lan 50. Sa wattanay lan 50 e hoore on haldu fottuɗon. Wakkiloɗaa waqtu ma on, ƴettaa mo yahaa yeeyaa mo waqtu ma on. Ɗum ɗon haray no dagoo. Sa yaadii e makko, o ɓeydanii ma ɗon ɗen 50, haray ɗon no dagii, ɓay a haldu e makko haa fottuɗon. Maa ɗum mo naɓanɗaa client on, haldaa e makko. Inna e miɗo naɓande ma ɗo ɗen soodoowo. Miɗo naɓande ma soodoowo. Jooni non, a yoɓay lan fii ko mi woni naɓande ma soodoowo kon. Hara o ɓeydanaali oya kadi prix on. A faami? Hara naa yo ɓeydan mo prix on tigi fii a haldi e makko wonde a naɓanay mo soodoowo. Ko kanko yoɓay ma fii ko addanɗaa mo soodoowo kon. So on haldii ɗon kadi on fottii ko ɗum ɗo o yoɓay ma, ɗum ɗon kadi no dagii. Ko ɗum wiyetee samsara. Haala sari'a kan no inna ɗum kadi samsara no dagii. Amma fenugol ngol no mari ko mara, maa janfoo faamina oya ko 100 soodaa hara ko 150, maa faamina mo ko 50 soodaa hara ko 49, maa ɗum faamina mo ko 51 soodaa hara ko 50, ɗum ɗon fof ko jeyaa ɗum ka riba. Ko waɗi kala ko heɓuri e fenaande nden e janfa, wonti ka riba. Naam. Ɗin mbuuɗi ɗon hiɗa waawi jonnitude ɗi joom mum. Si tawi o okkii ma, bismilla. Si tawi o okkaali ma, jonnitaa mo. Si tawi a yiidataa e makko, maa a anndaa ka o woni, maa o majjitorii ma few, a anndaa fii makko, a anndaa alhaali makko, ɗon hiɗa waawi jonnude ronayɓe mo ɓen si ɗa anndi. Si tawi woni a anndaa hay ronayɓe mo ɓen, hiɗa waawi yettude yeru ɗin ɗon sakkoɗaa. Si tawi woni ɗen ko wano 5 dollars ñaamanɗaa mo, maa 10 dollars, maa 100 dollars, hiɗa waawi ƴettude ɗi sakkanoɗaa mo, ɓay a yiidataa e makko. Sa yiida e makko kan, a jonnitay mo. Hiɗa waawi yiidde e makko, inna a e jaka oya accanno men huunde kaari, jooni e hino mi jonnitii ma ɗi. Woɓɓe no toon ko moƴƴuɓe, ɓe inna kadi ɓe okkii ma. Awa. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam, ɗo ɗum kadi o woɓɓe ari, woɓɓe kadi no neli ɗo nelal e fii wo koyɗi. Ko ɓiɗɗo maɓɓe sonnaajo woni ko hoyɗi, kono o sifanaaki ɓe koyɗol ngol wo, kono ko koyɗol hulɓiningol, parce que ila o hoyɗi ngol, haray ngol koyɗol ngol no traumatise mo moƴƴa non. Eyi, mo ronditii noon fii ɗum ɗon wo moƴƴa, moƴƴa noon. Jooni wo haray ko honɗum marɗon ko yewton e ɗum ɗon, e affaire koyɗi, woni hoyɗi ko honɗum woni waa ken. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Haray muraadu koyɗi on no metti ñaawude, no metti firde. No woodi yimɓe goo ɓe Alla okkunoo ganndal firgol koyɗi, Ɓe firi yimɓe ɓen windi konnguɗi maɓɓe ɗin e firooji maɓɓe ɗin. Amma kamɓe tigi, haray e nder ko ɓe firata kon koyɗi, ko ɓe innata no warrani, maa no warrani, maa no warrani, alhaaliiji ɗin no seedi. No seedira sabu seedugol hoyɗooɓe ɓen, e ka hoyɗaa ɗon, e no hoyɗiraa non, e waqutu koyɗol ngol e fasonji mun ɗin fof no seedi. Ɗum non waɗi si no metti firde haa jooni hiɓe waawa wiide no waɗirani, no waɗirani. Goɗɗo no hoyɗa goɗɗum hara ko ɗum ɗo woni ma'anaa mum, goɗɗo kadi hoyɗa goɗɗum hara ko ɗum ɗo woni ma'anaa mum, goɗɗo kadi hoyɗa ɗum ɗo. Maa ɓe inna ene no waɗirani, no waɗirani, no waɗirani. Ko waɗoyi non wo a anndi ko ɗum ɗon. Ɗum ɗon kadi hinaa sifa duumiiɗo no woopondira. Haray jooni ko karamokooɓe ɓen wi'i si goɗɗo hoyɗii ko hulɓinii, yo moolo Allah subhanahu wa ta'ala, o toroo Allah yo waɗan mo ko moƴƴi. Si ko wano jemma, si o ɗaanike, o hoyɗii ko kaani, o finii, yo sansu alhaali makko on. Si mo waalornoo e ngal beccal ɗo, o yilta o waalora ngal ɗo, o yilto o mooloo Allah e seytaane. O mooloo Allah e seytaane, o toroo Allah yo Allah on waɗan mo koyɗol ngol ko moƴƴi, si tawi ko ko boni nun yo waylan mo o watta ko moƴƴi. Ko ɗum ɗo woni ko haani kon. Amma koyɗi ɗin no woodi koyɗi go'o, ɗi tawata ko koyɗi hoyɗugol ko waɗata few, maa ko waɗunoo neeɓi, maa ko waɗoyta yeeso e zamanuuji arayɗi. Ɗum ɗon fof non no waawi wonde. Goɗɗo no hoyɗa ko waɗata few, himo hoyɗa kañum kadi ko waɗunoo neeɓi, himo hoyɗa kañum kadi ko aroyta e zamaanu juutuɗo, hara si ɗum ɗon waɗa. No seeda kañum kadi koyɗi ɗin tigi, koyɗi goo no woodi ko koyɗi seytaane. Koyɗi goo no woodi hara ko koyɗi miijooji wonki. Koyɗi goo no woodi hara ko koyɗi ko malaykaajo on hollata ooti. Si tawi ko koyɗi hawrondirɗi e ko malaykaajo on hollata ooti, malaykaajo wakkilaaɗo ɗon koyɗi, wakkilaaɗo on ɗoyngol e koyɗi, haray ko ɗum ɗon heewaa woopude. Ko ɗum ari e hadiiseeje selluɗe, hay karamokooɓe winndayɓe hadiiseeje ɓen, hiɓe hertinani ɗum dambuɗe feereeje. Baabu ta'abiril manam, maa ɗum baabu ta'abiril ahlam, maa ɗum baabu ta'abiri ru'a, ɗum ɗum fof hiɓe mari. Holli wonde koyɗi ɗin ko jeyaa ɗum e mu'jizaaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe holli non no woodi koyɗi ɗi tawata ko yewtere wonkii kin, ko miijooji ɗin. Sa miijike goɗɗum, hiɗa sonjiti annde ma no e muuɗum, hoyɗa sifa ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko koyɗi miijooji wonkii. No woodi koyɗi goo kadi ɗi tawata ko koyɗi seytaane, ɗum ɗon wonataa goonga, ko seytaane fijirta ooti e nder koyɗol makko ngol. No woodi koyɗi ɗi tawata Nulaaɗo men on sallallahu alaihi wasallam no maaki koyɗol e julɗo moƴƴo, heɓiingol e julɗo moƴƴo, haray ko geɓum senndanaakun annabaaku geɓe 40 e goɗɗum, maa nokku goo geɓe 60 e goɗɗum, ko geɓum gootum e nder geɓe annabaaku. Yaani Allah no wirnitani annabaaɓe ɓen wirngallooji, haray koyɗol ngol si tawii feccaama pecce 60, haray ko peccum gootum e nder kon ko Allah wirnitani annabaaɓe ɓen e annabaaku. Yaani ɗum ɗon haray ko welo welo wonande julɗo, ko hoyɗanta hoore makko maa ko hoyɗante, tawa ɗum ɗon ko koyɗol ko malaykaaji on holli, ɗum ɗon ɗen haray ko on welo welo. Ko ɗum ari e hadiise, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Lam yabqa minan nubuwwati illa al mubashirat." Luttaa e geɓe annabaaku si wonaa weltinayɗi ɗin. Ɗin weltinayɗi non ko koyɗol moƴƴol ko julɗo hoyɗata, maa ɗum o hoyɗanee. Ɗum ɗon si tawi ko ko iwri kon ka malaykaajo wakkilaaɗo koyɗi on heewaa woopude, ko hasii kon woniray no wooti yiiri non. Ammaa ko yowndiri kon e koyɗi seytaane, ɗum ɗon ko jillale koyɗi. Ko yowndiri kon e golle wonkii kin, ɗum ɗon kadi ko e jillale koyɗi ɗin wi'etee. Ɗum ɗon wonataa goonga. No seeda kadi sabu seedugol yimɓe ɓen e waqutu ka hoyɗaa ɗon. Jooni misal raɓɓiɗungal, wano karamokoojo no woodunoo ka taabi'iyankeeɓe, wi'eteeɗo Ibnu Sirin, maa Muhammad ibnu Sirin, rahimahullah, Kanko hari Allah no okki mo ganndal ko wiyetee kon ta'biru ru'a, firgol koyɗi. Goɗɗo ari ka makko e waqtu go'o, o yeetii mo, o hoyɗii himo noddina. Karamokoojo on firani mo, o inni ene Allaahu on newnante hajju. Sabuna waqtu maa on e alhaali maa on no yaadi e ko Allah daali kon, "Wa azzin fin naasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamir." "Wa azzin fin naasi bil hajji." Ko Allah yeetinoo kon Annabi Ibraahiima yo ewno hajju on, o nodda yimɓe ɓen yo ɓe ar ɓe hajja. Allah lanɗo on nootini ruuhuuji hajjooɓe ɓen fow ka keeci baabiraaɓe maɓɓe, kala mo Allah moƴƴani hajju o, o nooti. Ɗun ɗon tawi no hawrondiri e ko on ɗon kon, o heɓi laawol kisan, o yehi o hajjoyi. E nder nden hitaande ɗon, goɗɗo kadi ari, hoyɗitii mo, wonde ene o hoyɗii himo noddina. O inni wo, "A, an on, alhaali maa on no holli ko a wujjoowo, junngo maa ngon taƴi." Tawanooɓe ɓen ŋalɗi. Fi'ilan, oya wujjoyi, junngo makko ngon taƴa. Tawaaɓe ɓen ɓe lanndii, ɓe inni, "Ko honno ɗun ɗoo woniri? Oɗa hoyɗii no noddina, o hajjoyi, oɗa hoyɗii no noddina, o wujjii, junngo ngon taƴaama." Wo oɗo alhaali makko on ko hawrondirɗun e ko Allah daali kon ka suuratu Yuusuf, "Fa azzana mu'azzinun ayyatuhal iiru innakum la saariqun." Innakum la saariqun. Tawi on ɗon alhaali makko on ko ɗun hawrondiri e muuɗun. Ko ɗun waɗi woɓɓe no hoyɗa goɗɗun wonana ɓe firo kaari o, woɓɓe kadi hoyɗa goɗɗun wonana ɓe firo kaari o. Jooni e misal, goɗɗo no hoyɗa goɗɗo no maayi, o maaya. Woɓɓe kadi hoyɗa himo maayi, o heɓa ngurndan juutuɗan. Sifa ɗun ɗon fow ko alhaaliiji seedirayɗi sabu seedugol yimɓe ɓen e waqtuuji ɗin. Ko ɗun waɗi si welaa firde hay seeɗa. Ko ɓe Allah on huɓindini ngal ɗon ganndal waawata e firde. Ɓay non karamokooɓe ɓen hay huunde ɓe wuddiranaali en, ɓe winndii fow. Haray si o tii heɓii koyɗol hulɓiniingol, yo tabintin wonkii makko kin, o mooloo Allah, o toroo mo ko moƴƴi. No heewi ka Allah lanɗo on waɗata ko goɗɗo sikkunoo wonaa moƴƴere wonta moƴƴere, maa ko o sikkunoo ko moƴƴere wonta ko woopondiri e ko o sikki kon. Jooni non yo o tii toro Allah, kanko Allah mo tawata on no anndi ko wirnii, yo Allah hawrindin mo e ko moƴƴi kon. Naam. Eey, naam, awa, on jaaraama. Jooni, minen ɗan, min continue seeɗa, maa so tawii ɓay maa jaarani Allah ngal koyɗol makko no fuɗɗi. Eey, ɗo ɗiɗo maa tan. Naam, ɓen waawi ƴettude. Naam. Naam, haray mi ittanii ɓe maa koyɗo ɗo, Boubacar. Assalamu aleykum. Bakar Sow, assalamu aleykum. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Alfa Ousmane Diallo. Assalamu aleykum. Eey, jam. Aɓe no jetti on ɗo. Alhamdulillah. Ɓe jetti on. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala toon? A yettoore Allah. Min ko lanndal gootal mi jogii ɗo. Naam. Wano menen ka men wontiri ga, so woni goɗɗo sottini ni. Si woni goɗɗo? So woni goɗɗo sottini faatinde. Naam, naam. Faatinde waɗi ni, so woni yahaama ka wattingol ka ɓerɗe. Aywa. So woni wattinaama haa gasi, ɓe innay jooni ko waɗangol mayɗo on du'a. Jooni non woɓɓe jooɗoto, woɓɓe daroo. Jooni non haray mi humpa anndugol jooɗagol ngol e daragol ngol, ko honɗum e mum woni ko yamiraa? Naam. Haray si woni goɗɗo, eey, faamaama. Si woni goɗɗo feƴƴini, haray no sar'inaa du'anagol mo ko joli kon ka sunna. Toragol Allah yo Allah on yaafo mo, tabintina mo e ko o lanndetee kon. Haray ɗum ɗon no sar'inaa, yeru waqutu ko tawi heƴii wo. Amma hella ka daragol e ka jooɗagol, ko daragol ngol ɓuri moƴƴude. Haray ko yo dare. Yani du'antooɓe ɓen ko yo ɓe daro, ɓe du'anoo kañum feƴƴinɗo on, yeru waqutu ko heƴi wo, foti no waawi waɗde. Naam. Salam. Amin, shukran. Assalamu aleykum. Salam. E naam, ɓe maaketeeɓe ɗo ko Tanti Hajja windi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, ko anno waɗa e jam? Alhamdulillah. Naam, Usayna ƴetti on ɗo. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, on duwanaama, on weltanaama, yo Allah lanɗo waɗu njoddi aljanna, waɗa men nande geɗe. Amin, amin. Faamina kon. Amin, yo Allah waɗu en sawa. Lamndal, e ngal sala humpitaade sabi Allah. Naam. Si woni hara jombindirɓe ɗiɗo, hara gorko on, tigi tigi an, alaa mo mara jikku, kono hara gorko on e yimɓe mum ɓe fof cuttike jiwo on haa gila o ƴetta, hiɓe cutti mo tun, modelji ngaynguuji model ɗin fof. Naam. Gorko on so wono kala, inna jiwo on yo hootu, raɗoo mo, inna yo faccintino ka maɓɓe. Naam. Jiwo on inna hootataa, ɓay naani ardi. Maa so wono kala o ƴetta mo, inna immo mi natte, immo mi natte. So wono kala o waɗa. Haa woni jooni waɗate, ate jooni ɗuuɗuɓe tun jooni ka raɓɓintingol yewtere nden. Naam. Haa sakkiti ɗum ɗo kadi o ƴetti jiwo on, o wi mo natta mo, yo yahu. Jooni noon, jiwo on hari ɗum fof faalaaka innaade yahay, so inni yahu, hara mo maapi inna mawɓe makko ɓen wota wullu sifa ɗin piiji. Jooni noon ɓernde debbo on yalti few e wongol ka gorko on. Gorko noon artirin mo, gorko on ƴetti mo artirin yo hootu. Naam. Jooni noon, mawɓe jiwo on fof harno faalaa jiwo on wonno ñoƴƴe jiwo on. Kono anndu ɗon tun e jikkuuji men enen Pullo Fuuta, donc hara no ñoƴƴa tun jiwo on, noyna jiwo muñño, muñño, jiwo on no muññi hoore ɗum ɗon. Kono tigi tigi on jooni, hay mawɓe jiwo on alaa teddungal fof e fee gorko on, e famille mum on. Naam. Jooni noon, baaba jiwo on ƴeewi joɗɗini jiwo mum on edda. Haa gorko on naɓi taw, gorko on naɓi mawɓe jiwo on, e jiwo on sariya. E naɓi windi toon, on anndi jiwo on jombiino gorko on, jombiino ɗiɗaɓo. Jooni noon o naɓi, o naɓa, o natti oya jiwo, o yehi ka sariya, o inni o, on jiwo inni waray mo kanko e ɓeyngu makko. Naam. On anndi ne, jooni noon, honno innetee, baaba jiwo on inni, jooni, menen min miijanaaki ma fii sariya. Min okkiri ma sabi Allah, meɗen yiɗi ma, meɗen yiɗi yo wondu, meɗen muññi ɗi jeenay sappo, anngal teddungal ko min heɓata fof, meɗen muññi. Jooni noon kadi hara ko ɗum ɗo yaltitanta min jooni, jiwo an on jooni mi hettiti jiwo an on. Jooni mi joɗɗini mo edda. Kono noon hari gorko on, ko gorko on artiri mo. Jooni ko metteendiiji ko mawɓe ɓen heɓi kon, ɓe muññinoke haa ɓe ronki, ɓe jiɗi an no ɓe ƴettitira, jiwo on kadi no ɓernde makko no ɗuɗɗitoo few. Ko a ɗon o muññike ngal dewgal ɗon. Jooni ko honno yi'uɗon no e ɗum no? Jooni noon ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, gorko on haɓti wonde maɓɓe ɓen noon, ɓe ne'ataa gorko on jooɗaaki. Hay ko debbo on wonno toon jiɗi, haray honno innetee, hara ɓe wikkoy tun pay koy, ko yahay debbo on yalti haaju, hiɓe ngottoo koy ɓe ina ɓe yalta ka ɓaawo kuur, ka ɓe fiji ka nder kuur. C'est-à-dire ɓe fasina pay koy koy tun, ko ɓe ani kon neeneejo on, hiɓe laafi e pay koy koy kadi. Naam. Jooni noon neeneejo on faalaaka ɓe yannoya mo, maa ɗum ɓay ɓe bonnanoo ɓiɓɓe ɓen ɓe accita. Ɓe nannga ñammentinde. Ko ɗum noon jooni haray woni on wasiyee ɗon. Aywa. Tawi lamndal ngal faamike. Faamike. Haray, bismillahi rahmani rahim. Haray sifa ɗi alhaaliiji no heewi e jamaa men on. Haray ɗum ko alhaali kaanuɗo non. Ɗee dewle, muskilaaji moolanaaɗi no e muuɗum. Hani anndeeji njani e bala'uuji njani no yaltude e muuɗum, sabu majjere jombuɗo on e jombaaɗo on, majjereeji ɗin ɗuuɗi. Anndi hoore tugalal ɓurngal hulɓinaade ngal ka jikkuuji ko tugalal majjere ngal. Jooni si goɗɗo accitii ɓeyngu muuɗum, nattii jonnitii laawol, o accitoyi mo kadi o nattii o jonnitii lanni laawi ɗiɗi, haray laawol tataɓol ngol hinaa ɓeyngu makko haray hannde kadi. Ka o acciti mo laawol tataɓol woo, haray o ruttitataa mo hannde kadi taw fanni goɗɗo jombaali debbo on acciti. Ɗum ko ƴiyal Alqur'aana. Islaamu on no darii e ɗum ɗon, ko aldaa e yiltindirgol hay huunde, ko ƴiyal Alqur'aan: "At-talaaqu marratan, fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Ko yo ootii jogito, si o accitii ko laabi ɗiɗi. Si tawi wonii ɗen o accitii tataɓal, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayru. So o accitoyi mo tun laawol tammol, haray o ruttitataa mo hannde kadi, haray naa ɓeyngu makko. Jooni non goɗɗo no waawi accitude ɓeyngu muuɗum rutta, accita mo rutta, accita mo rutta, haa timma laabi jowi, laabi jeego, laabi jeeɗiɗi, laabi 10, hara wonaa ɓeyngu makko o wondi e muuɗum, sabu majjere nden. Anndi ko majjere nden woni defude ɗum goɗɗo. Jooni non, sifa ɗii alhaaliiji si waɗirii nii, ko yo joomiraaɓe hakkil e faamuɓe e leydi woo leydi ka ɗum woni waɗde ɗon, si ɓe humpitike fii mum, ko yo ɓe geru ɓe watta yimɓe ɓen e sawaaba, ɓe artira ɓe ko sariya on wi'i kon, ɓe anndina ɓe wonde mo accitii ɓeyngu muuɗum laabi ɗiɗi, so o wattii tammal, haray o ruttataa mo hannde kadi, o maraa hakke ruttugol mo. Haray debbo on ka woni ɗon, ka e edda ka o eddinii ɗon, ko edda mo ruttataake e muuɗum. Si tawii wonii fewndorii non, haray ko mawɓe ɓen humpite, karamokooɓe ɓen kadi anndine, hara naa accugol haa laawol waɗa. Ko haɗi kon no woodi wondayɓe e rewɓe, hara naa ɓeyngu wooti hannde kadi o wondi e mum. Ko ɓeyngu makko nun, jooni hara naa ɓeyngu makko. Ɗum fof ko majjere nden woni waɗde. Amma alhaali oo ɗoo on, o accitiino siforɗon non laabiiji buy. Ɓay o accitii, hannde kadi mawɓe ɓen hatojinaa e innugol naadii e edda. Kanko accituɗo on, ka o wi'i ɗon o accitii, debbo on naatii ɗon e edda lanni. Ka o wi'i ɗon o accitii, ko ɗon debbo on naati e edda. Haɓɓugol haɓɓere goro si naɓa accita, ɗum alaa ka sariya. Hollitugol jamaa teddinira, ɗum alaa ka sariya. Innugol men naadii e edda, alaa ka sariya. Si moodi makko accitii mo, ka o acciti mo ɗon, o naatii ɗon e edda direct, haala alaa. Wano faatunde kadi ka goron maayi ɗon, debbo on naatii ɗon e edda. Innugol yo no jooɗaade naada e edda alaa. Hawtitugol halda fotta naada e edda alaa. Ka o acciti mo ɗon, o naatii ɗon e edda, haray ɗum ɗon ɗen ko ɗum woni ka sariya. Innugol musidal ngal tummbondirii naadii e edda, maa ɗum mi nattirii haɓɓere goro e hino ko teddungal mon, ɗum kadi alaa ka edda. Ka o acciti ɗon, debbo on naatii ɗon e edda. Amma ɓiɓɓe ɓen, si tawii debbo e gorko seedi, si gorko e debbo seedi, ceriigu alii hakkunde maɓɓe, sabu hawreeji e seytaane e ɓittondire, tawi ko seedugol ngol ɓuri ɓe moƴƴande dii wondugol ngol, tawi ɓe mari ɓiɓɓe, ɓikkoy tosokoy koy, ko neeneejo on haani koy ne'ude, ko kanko waawata ɓe yurminde, ko kanko waawata ɓe dankaade no haaniri non. Amma jeyal ngal ko baabaajo on jeyi, kono needi ndin ko debbo on ɓuri hanndude e ne'ugol, ko en ɗum waɗi ko kanko waawata yurminde ɓiɓɓe makko ɓen. Gorko on non ko yo ittu dépense ɓiɓɓe ɓen. Yaani gorko on ko yo ittu dépense ɓiɓɓe ɓen, neene on ne'a. Gorko on itta dépense ɓiɓɓe ɓen, neene on ne'a. Surtout si ko boobohoy tosokoy, maa hara ko fewndii koy fewtineede e ka tawata dankete, wuppanee, fittee, tammbitee. Ɗum ɗon fof mum haray ko neeneejo on haani ne'ude, baabaajo on itta dépense on. Amma si tawi wonii adday kadi nammbara, si neeneejo on ne'ii ko piiro e gere e sonko woni addude, e ñannde o haala, haray goɗɗo goo no waawi ne'ande ɓe, si ko muynoowo, goɗɗo goo yoɓee o muynina. Hara ko ɓiraaɗan neeneejo goɗɗo goo o muyni, hara naa ɓiraaɗan neene makko on, o yoɓa. Ɗum ɗon kadi arii e ngol cortewol wi'eteengol Suuratu Talaaq, no yewtaa ton, Allah subhaanahu wa ta'aalaa no jippini ton aayeeje e ittuɗe en e jiɓi-liɓiiji buy fii ko yowondiri kon e cergal. Haray neeneejo on ɓuri hanndude e ne'ugol ɓikkoy tosokoy koy fii kala ko baabaajo on jeyi, sabu jeyal ngal ka baaba, ko bee kan kadi o itta dépense ko ɓiɓɓe ɓen ñaamata kon. Amma si tawii addoyay nammbara needi ndin ñannde ko wippitugol oɗa, yahana wippita oɗa wona gere, ɗum ɗon kadi haray goɗɗo goo no waawi halfineede fii yo ne'u o yoɓee. Naam. Awa, on njaaraama. Min kadi sabu yam lanndito, kañum lannda gootal ngal. Baaba paykoy koy. Naam. Ñande ko heɓi duuɓi 12. Donc, ko ɓe tato, jiwum ko woni o neeneejo wondu e mum. Paykoy goroy koy, o ƴetti ko yaade mum, kono ɓe ne'ata. E honno innetee? O faala kadi so ƴetti koye naynen maɓɓe, humpondire maɓɓe few. Ko ɗum kadi o faala. Kadi ɓe ne'ata ɓay ɓe añi neeneejo on, ɓe wikkoto paykoy ko hay neeneejo on ko wonnoo ɗon. E ko ɗum ɗon neeneejo on faala ka ɓe ne'ana mo, inni ɓe halkitana mo ɓiɓɓe makko ɓe, ɓe accita, ɓe halkitana mo ne ngayngu makko ngo, ɓe accita. Sago gorko on kadi, na so ƴetti ɓe, na ɗum firtitiri ka neene mum woniri few, na yo humpito ɓe few. Gorko on ko ittana mo ne woni geɗe. Gorko on no faamo ko yo Allah fewtin mo e diina Islam, fewtina kala neɗɗo, ɓeydana fewtuɓe ɓen. Hay jonnuɗaa mo ko heɗetee, wano onon ɓe ustaaji ɓe ko ɗumandoto ɗon. O heɗotaako, ina ɗum fof ko kooma ɓuro sabota. Na fii noon kan innugol fewtugol ka Qur'aan woni ma ƴettana hoore mum heɗo. Ɗum ɗon no woɗɗiti mo, yo Allah fewtin mo e mum. Amiin, amiin. On ɗon ko mo ɓernde muɗum hippa. Si tawi woni ɗen ɓernde goɗɗo woni hippiinde, o nanataa waaju, o faalataake waaju, o faalataake waajotooɗo, o faalataake kala ko wayno fewtinan mo e diina ko heccinɗinta ɓernde makko. Haray on ɗon ɓernde makko nde woni ɓernde waylitaande, ɓernde hippaande. Yo Allah dandu en siforde sifa on ɗon jikku bonɗo. Yo ɓe geru ɓe faamondira ka tawata ɓiɗɗo on waaway hettude hakkeeji muuɗum ɗin ka needi, o hetta hakkeeji makko ɗin ka diina, hara o fewtinte no moƴƴiri e famii moƴƴo waawayɗo mo dankaade, yo ɓe geru ɓe fewtina mo ɗon, haray ko ɓen ɗon waawata mo ne'ude. Ka tawata ɗon ɗen, so o ne'aama, o ne'ete, hay si tawi ɓanndu makko ndun ne'ete, kono ruuhu on ne'ataako, needi Lislaamu heɓataako, haray wota o ne'e e on, e nden ɓeynguure ɗon. Yo ɓe gere, yo gere no gerdetee non fow, haa ɓiɓɓe ɓen ne'ee e needi ka Lislaamu heɓotoo, hara kañum kadi ko yurminayɓe ɓe, dankooɓe, tammbitooɓe, woni ko ka neenelaa, woni ko ka baabalaa, haray si ɓe tummbondirii fii mum, ɓe waaway heɓude yaltirgal no ɓe yaltira no sariya on lanndiri non. O fewna jogiiɗo jikku bonɗo on, o artira yurmeende e makko. Rabbi sallam. Awa, on jaaraama, albarka, ndaɗ judde aljanna. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Naam, Ustaz, jooni mi udditana ɗo gooto, tawi, inchallah, ɓay haray e jemmi seeɗa ko inen woni arde. Naam, naam. Allah. Naam, ɓe naatuɓe ɗo numéro anonyme. Assalamu aleykum. Ɓeɗo numéro maɓɓe mo yaltaga, ko anonyme ɓe naatuɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɓe ɗo mi annda si ɓe ɗaani ko kamɓe kadi. Jemmi seeɗa. Ɓe numéro mum woni, innde mum woni Aissatou Bari. Assalamu aleykum. No nande? Inneteeɓe Aissatou Bari ɓen ɗo nande men? Ay, nela nande ɓe seeɗa, kono ay nani ɗum. Naamu, hay, jaaba, mi annda ko hakkotaaɗo nani. Tawi ɓeeɗo alaa nande. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Ousmane. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Ousmane ɓe no nande? Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. E hara Ustaz no ƴetti on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko ɓe ɗo woni. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala, janna yoɓ on jeeri aljanna, ko famina men ko wiyata ko on watta men jokkugol. Naam, min ɓe jogi ɗo lanndal ko transfert mbuuɗi. Naam. Ɗo ɗo e leydi, mi waɗa transfert. Jooni noon, leydi kam mi woni ɗon, ko julaajo, koni ko watta voyage hakkunde ko. Naam. Donc, nde wonde ɓe inna, woɓɓe wonde on tigi ɓe inna, on tigi transfert on, haa on tuma, ɓedde mum, jooni noon min ɓe inna para woni junngo e junngo. Naam. Jooni noon, woɓɓe goo nodda on tigi ɓe inna ko on tigi transfert ɗo, woɓɓe haa on kikiiɗe, woɓɓe ɓe inna haa si njulaajo on ari, jooni noon mi faalande ɓe tawi ɗum noon no newrono. Mi faamaali moƴƴa. Mi inni. Miɗo e leydi, mi waɗay transfert ɗo mbuuɗi jooni, men transfert mbuuɗi ha récupéré o, ka men ɗo récupéré ka men Lagine. Naam, naam. Onon hiɗon ittude ton jonna ga? Min itta men jonna ton. Naam. Jooni hara noon mbuuɗi o ko hoyeto hakkunde men woni tun e ka Lagine. Jooni noon woɓɓe goo ɓe nodda en tigi, ɓe inna yo on tigi waɗanɓe transfert on ɗon, hendoro ɗon, hendo ka men to. Naam. Jooni saasi willaji on ari, jonnoyan min mbuuɗi. Jooni mi faalande tawi ɗum ɗon no newra non. Jooni fii transfert on, ɗum ɗon no dagii. Sensugol ngol, kañum kadi no dagii. Sensugol ngol ko junngo e junngo. Dagataako ka waɗa lajal wo, ko junngo e junngo. Amma transfert on ko jonnugol habbito tawa waqutu seeɗa si aritana. Amma si tawi wonii ɗen ko innugol jooni yo wontu ñamaande, dagataako. Yani jonnugol inna he naɓanin ɗo 200 dollars Konakiri. On say si wonii ɗo balɗe ɗiɗi ma tati, mi naɓay ɗi. Ɗum ɗon haray adday riba. Ko no waɗi haray no tijjaande ɗum ɗon wontata, no tijjaa heɓugol nder ton hayrere, perdugol. Gabnu no nder ton. Ko ɗum waɗi ko tuma ooti jonnu ma mbuuɗi ɗin, o yoɓi ko yoɓetee kon naɓa. Eyi, miɗo nande. Ko ɗum noon mi inni, yo jonne mbuuɗi ɗin jonna. Wonaa yo ɗi wontu ñamaande. Naam, jazakumullahu khairan. Jooni mi faala anndude kadi pour ka sensugol ɗon. Jooni leydi ka men woni ɗon. Naam. Ko e mbuuɗi leydi ndin ɗon ɓe jonnata men. Jooni noon ka men to nde wonde ɓe woɓɓe ɓe aray tawa ko franc CFA henndotoo. Woɓɓe ɓen kadi ara, ɓe tawa ko franc Guinée ɓe henndotoo. Naam. Ko mbuuɗi jonnaaɗi ɗin. Jooni ɓe aray men heɓora intérêt ka sensugol, men heɓora intérêt kadi. Naam. E henndo, e jonnoyo mbuuɗi ɗo, on kadi heɓora intérêt ka sensugol. Ton jooni tawi woni ɗum ɗon wara no men. Fow mum ko perdi jonnuɗo on. Onon yoɓinee ko duwaɗon yoɓude, yoɓeede kon. Haldon e ooti, si mi naɓaniima 100 dollars, a yoɓay lan 20 dollars, ma a yoɓay lan 5 dollars, ma a yoɓay lan 10 dollars. Kono hara 100 dollars mo jonna ɗon on, ko on jonnitoto jommum. Ma si jommum inni no faalaa hettude, o hetta prix ko sensirtee kon nden ñande. Hara on sensan mo, kono ko prix ko sensirtee kon nden ñande, hara naa yo perdu. Kala ko ñaamanaa e nder cewɗi ɗin, on gelike, kala ko ñaamanaa e nder cewɗi ɗin, hara wona, hara ɗuyta e ko haanunoo senseede kon, haray ko riba wonande ñaamuɗo on. Jooni si goɗɗo joni Haray si tawi on tigi ari récupérgol mbuuɗi ɗin, men inna mo yo ndaaru ko fewndi ka marché kon. Ko fewndi ka marché kon, o yoɓe ɗum ɗon, si tawi no wela mo, no hawrani mo. Si tawi hawranaa mo, mbuuɗi jonnaaɗi ɗin yoɓanaa, yo hettu ɗin ɗon. Yani goɗɗo ari jooni e misal wano Belgique e misal. O jonni ɗon 100 euros. Himo faalaa yo Ceerno Mammadu henndo on 100 euros Konakiri. O yoɓii non coggu on 100 euros mo o yoɓa, mo o jonni. O yoɓii coggu muuɗum, ko o haani yoɓude kon o yoɓii. Si on aroyi yo hettu on 100 euros mo o yoɓani ɗon, o hetta ɗin ɗon. Wonaa yo ɓe force mo bee o hetta 900 000, hara no senseede 1 million. Ɗum ɗon haray 100 000 on haray ko riba. Ma ɗum si jommum inni ene miɗo faalaa sensaneede, yo sensir ko duwa senseede kon prix ñalaande nden nden ñande. Naam, faamike. On jaaraama, Alla yoɓ moƴƴere. Amin. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Awa, awa, aray, ngattay ɗo hannde, inchallah. Jazakumullah khairan. Amin. Amin, amin. On jaaraama en fof, yo Allah lan on warjor en moƴƴere makko nden.